radio kabaruji ko min musidɗo moɗon docteur Dieynabou Balde Kandé apresentadora du programme Pijen Jalen. Docteur Dieynabou jam ñalli hono battuɗa e golle hokko gaddanɗa han musidɓe ɓe ɗo programme maɗa ɗo. Yantu ñalli docteur Sékou Oumar Sall directeur meɗen radio kabaruji daraniɗo fi fulɓe wimi e bimami. Mi salmitima docteur Dieynabou joni noon hande ɗo gonɗen ɗo ana andi kala pullo bi oɗo wimi he bimami gila to Fouta Diallo ha jottuɗen ɗo Foroya garen Gabou Sara giwen ɗon kadi natten Fuladu jottuɗen ɗo wiyeteɗo Kolda calminen ɗon bandiraɓe ɓe giwen ɗon on saaga garen Kabada naten noon ha Gambi wona en natat Gambi se jalti ɗon on saaga jehen Ɓundu giwen Ɓundu jehen Ferlo giwen Ferlo jehen ɗum woni Jolof jehen noon Fouta Toro. Mino fara salminde musidɗo meɗen docteur Ousmane Mballo présidente association wiire Pular fedde lamten ɗo Portugal. Ko gonga nandi docteur Ousmane Mballo hanki en mbaɗimo ɗo hono yewtere pewtodiral hono kuccodiral interviste sikki ala bandiraɓe ɓe fulɓe ɓe noon e dulaɗi ɗi piiɓe noddi ɓe calmina ɓe jetta saabu gandal ko o jogui gonka fulɓe ɗo e Portugal so gonga o walli radio kabaruji mo wallo kadi denni kala mo ganduɗa o ko pullo saabu hanki en nani ko heewi kirangol mbo Pulara ha mo wiya wonde mon haalani yimɓeɓe moɓodiral baɗogol to Burkina Faso docteur Dieynabou. Ha on programme hanki jaltuɗo ko programme moƴƴo ɓayri holla daraniɓe fulɓe e objectif ko ɓe darani fulɓe ko ɗum ɗi moƴƴi e nde ngol hawrugol fi tabital Pular ko programme moƴƴo mbo kinnoɗen nangude enen fulɓe jiiridiren ganden hoɗum moƴƴani en hoɗum mbaweren hollirde he nder leydi men e internationalment kala kollen hono mbawirsen nangodirde hoɗum jogui ɗen hoɗum mbaweren hollirde. A haali gonga siwrini en ɗo joni a haali gongol en to leydi meɗen en jii noon to leydi meɗen to ha joni arat ɗo e galle fulɓe calmina tawa cukalon ko nanta Pular kono a yi enen ga yaltu arɓe ga ɓe ga Europe ga en bayli saabu sukaɓe meɗen ɓe ɗi kala Pular enen kala Pular en kersirani Pular toon kala ana andi quadre uji meɗen mawɓe ɗi jogui ɗen ɗi piiw taw ɗi kersi kalgol Pular en jiiga noon enen jogui quadre uji kewɗi ɗi ganduɗa han ko Pulagu woni haajum en docteur Dieynabou. Ha no mbiɗa ɗo ni mino faala salminde musidɗo meɗen e docteur Doura Diallo médico mo ganduɗa kankalan ɗi darani fi haala Pular ɗi darani fi fulɓe wimi e bimami no waɗa kala mi salmina docteur Adoulaye Kalifou Balde liggoroɗo ro ambassade meɗen Guinée Bissau ɗo Portugal. Adoulaye ko musidɗo meɗen daraniɗo kankalan e fi fulɓe e ko darani kankalan fi ko baweren wiide ko enen fulɓe baweren hawrirde ko ganduɗen nafa en bon dari bon walla bon wonde meɗen enen enen dari enen daara feere no bawen jiiridde bawen wadde ligge ɗe ganduɗen ko moƴƴani enen fulɓe meɗen ɓe piyo. Donc gonga docteur Dieynabou saabu radio kabaruji ngo makko docteur Adoulaye Alaji Kalifou Balde mo yettinigo ha to hen to Angleterre e dendagal ɗeɗo leyɗele sikke ala darde makko nde ko darde labtude ko noon kadi kala keddiɗo mo ganduɗa ko quadre uji meɗen ɓiɓɓe Guinée Bissau dariɓe ɗo hande ɓamtude Pular o ga ɗo e Portugal.
docteur Dieynabou a heeɗima émission mo Sénégal toto Sénégal moɓe mbaɗi hanki taw ala moɓe mbaɗani ɗum so wona radio kabaruji ko wayno bambaɗo meɗen Aliou mi anda sa heeɗino Aliou bambaɗo a heeɗino hanki makko e Demba Tunkara si mi heeɗino o programme meɗen hanki mbaɗanaɗo fi meɗen to Dakar mi wawarano wadde o programme mi salminani e musidɗo meɗen e daraniɗo fi pular e fi pulagu e musidɗo meɗen Rabi Seydi journaliste radio FM fulɓe international he goɗɗo musidɗo meɗen Sharif Hammed Haydara mo radio JIF FM maɓɓe piiw ko Dakar ɓe jooɗi mino salmina ɓe mino wiya programme maɓɓe o ko programme moƴƴo eɓen darani e fi fulɓe e bimi wimi e bimami fi hollugol ko bawɗen ko joguiɗen e ko baweren wallude yimɓe ko noon tigi kadi en calminat ɗon ɓay en calminiɓe en calminat ɗon kadi wambaɓe meɗen ɓe ganduɗa si a yii han enen fulɓe enen ganda hoto giwɗen ko Allah e mabɓe ko mabɓe goni timtorɗe meɗen ɗe saabu ko wiite cimtol ɗum woni tarika biɗen ko bi pulaar wi cimtol si a yii han neɗɗo ɗi anda hoto iwi hoɓe goni mawɓe muɗum si a yii han pullo o suusata woorde pulaagu suusata ɗalde ko tawri mawɓe mum ko Allah ɓe jaliɓe ɗum woni jaliɗo meɗen gawlo meɗen hono jaliɗo bambaɗo meɗen Aliou mbo ganduɗa kadi makko kadi kombo Guinée Bissau najo komin leydi woriri saabu minen pi ko dula goto men goni koye secteur du Sonaco o kaye Tunkara mbo ganduɗa on ko musidɗo meɗen kadi to enɗam to ƴiƴam gonanɗo en walla godaɗo ga to wiite ɓundu ko mabɓe ɗiɗo nangodiri laara noon giwɗo to Guinée Bissau e giwɗo gaga ɓundu si nangodiri hoko ɗum firti ɗum ɗi firsani en ko enen fulɓe ko manangodiren no mbiɗen ni pullo bimi wimi e bimami ko en hunde worere ko manangodiren jiiden battiɗen fi bawen yettade ɗo paaliɗen yettade bawen hollude ko baweren hollude mi wawara yejidde ɗo oɗo programme pijen jalen salmingol kala musidɗo meɗen kettoroɗo radio kabaruji mino salmina on mino wiya on jarama on juurama ononin landes ko jamtum gonɗon kettoɗon omen programme pijen jalem ɓettoɗo aseyo Jengi bambaɗo enen gandi ko musidɗo meɗen ko daraniɗo kankalam fi pular ɗi holla en ɗi waɗana en jiɓɓi moƴƴi enen calmina musidɗo meɗen Jengi bambaɗo ɗo kadde tan ko hoɓe garno okkude programme o docteur Dieynabou e radio kabaruji ɗo hanɗin ɗo musidɗo moɗon no mbimi ɗo foloni docteur Dieynabou Balde Kande a présentadora du programme pijen jalen e musidɗo meɗen docteur Sékou Oumar Sall mo ganduɗen ɗi darani fi fulɓe bimi wimi e bimami mino salmina ɗo kala gonɗo ɗo kala technique meɗen o e ko signor Ousmane Balde mo ganduɗa sim makko e mbawara wadde ɗe liggue ko musidɗo meɗen daraniɗo en paalaɗo fi radio kabaruji no yaa yesso no hollir ko wawira hollirde enen pi minen ɗo gondi minen mbaɗa o programme pijen jalen puɗɗoɗo e samedi ji yo e gomen radio kabaruji Oɗo kadi jamaɗo kañum tan somo laari noon ɗon
minen mbayno on min e docteur Sékou Oumar Sall o men musidɗo gonɗo directeur ngoɗo meɗon radio kabaruji minen calmina on minen mbayno on minen mbiya on ha samedi garsoɗo ɗum noon ha samedi gartoɗo musidɓe hettotoɓe radio kabaruji radio yimi mbimi e mbimami on jarama